So hakkille huutoraaka, joomum heewi ko huutoreede, walla wonta huywere. Alaa mo yewi en noon so wonaa dirigeant ji men. Alaa yewiɓe en so wonaa laamɓe men. Nde tawnoo so tawii neɗɗo yonaaka hoore mum, hay gooto yonataake ɗum. Ko heddii ko noon, miin ndonkumi faamde mbele enen kam Africain ji, caggal kono wiyee malaaji ko enen ndewi heen, firti wonde ko mataw en ngonaa yimɓe, walla en njaggiraaka comme ne yimɓe ni e nder aduna he. Haa ko nganndanɗaa hoore ma kono wiyee vaccin coronavirus, yo teste ɗo nganndanɗaa hoore ma woni Afrique. Eɗen nganndi e nder oɗon tuma Afrique goonga ene waɗi coronavirus. Kono heewraani noon ɗe leyɗeele goɗɗe ɗe keewri ni. Wadde noon so tawii Europe yiɗi testude coronavirus, pourquoi pas yahata Italie testoya toon? Pourquoi pas yahata Chine testoya toon? Pourquoi pas yahata France testoya toon? Ko ɓeen kay ɓuri haandude wonde tigi rigi haa jooni e testeede, nde tawnoo kala ñalawma mo pinɗen eɗen nana des centaines de personnes ene maaya, te alaa ko warata ɗumen so wonaa coronavirus. Wadde noon haadi ɓe natti jogaade ulluɗi ɗi ɓe testata vaccin ji maɓɓe, ɓe natti jogaade doombi ɗi ɓe testata vaccin ji maɓɓe e nder oɗon tuma. Wadde noon, holi fotɓe testeede so wonaa enen ɓe nganndanɗaa hoore ma ko enen ngoni guri ɓaleeji? Te aussi ɓe traité en huunde fof. Ɓe mbi ken prostituée ji. Ɓe mbi aussi tigi rigi haa jooni en mbatta protégé. Ɓe mbi sida ko ɗo men ɓuri heewde. Alaa fof ko ɓe kaalaani, kala ko wonnoo e bonannde, kala heen ko ɓe kaalaani ɓe njejjit. Eɗeni ndarii, eɗeni ndaara. Mboɗo anndi noon ko ɓe mbi ɓe mbaɗat, ko ɓe mbaɗat. So ɓe ngarii noon, ɓe ndewrata ɗum ko ɗo bannge école aji ɗo, walla ɗo bannge daaraaji ɗo. Eɓe ƴoƴi kono woto ɓe ɓur en ƴoƴde. Nde tawnoo école aji eɓe nganndi avenir Afrique ko heen woni. Daaraaji ɗi eɓe nganndi avenir Afrique ko heen woni. Ɗum noon waɗde so ɓe ngarii caloɗe. Caloɗen ɓe njaggira en ne baaɗi ni. Caloɗen ɓe njaggira en ne ndammiri ni. Caloɗen ɓe njaggira en no ɓe potaani jaggirde en. So laamɗo yonaani laamɗo noon, alaa ko ardinta e hakkille mum so wonaa kaalis. Kaalisaaji ɗiɗon ɗi ɓe ngardini, yo ɓe paam, wonaa ko nafata ɓe, kadi wonaa ko malata ɓe, koko manata ɓe tan e aduna. Ko malat ma ko e ko manat ma ko, so ari, suɓo ko malat ma ko, ngacca ko manat ma ko. Nde tawnoo manoore haaɗi ko e aduna, kono malu ene dusma haa laakara. Woni noon waasde ndimaagu mum ko ƴeewde tan tigi rigi haa jooni geɗe aduna, haa njejjita janngo ummital koko woodata. Te moni kala baɗe ma ko ɗum woni ko naamnditeɗaa. Wadde noon, puuyɗo kala sikkata rende galle ko fiyde jogonal. Laamɓe men cikkata ardaade ko jeyde. Jamais au plus grand jamais. Min njaɓata hannde, min njaɓata janngo, muk eɓe ngummoo toon, eɓe ngara ga heen, eɓe teste e amen oɗo vaccin. So tawii moƴƴi, bon, moƴƴi, alaa problème, eɗen mbaawi haa jooni vaccinde yimɓe men. So tawii aussi woodi loraange nde addi e nder oɗo tuma, ɗum ko kamɓe tan, bon, so ɓe maayi haydara. Je rêve ou bien? Oɗo esprit de virus, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe heɗiiɓe, mbaɗa l'être humain ene foti jogaade ɗum ɗon? Mais onon, holko min mbaɗi on? So tawii wontii ngare vote ko minen, so tawii wontii ngare haa jooni ƴettondire ko minen, so tawii wontii ngare ceekondiren daaɗe wutteeji ko minen, so tawii wontii e nder oɗon tuma ngare haa heege wara on ko minen. Bono yoni tan kay oɗo coronavirus garɗo, moni kala ene haɗa golle mum e nder oɗon tuma. On ngaddaani balle no yimɓe ɓe ñaamiri, on ngaddaani balle no yimɓe ɓe njardi, on ngondaaka e nder oɗon tuma. Ne situation wayni, moni kala nana wajjikini e nder galle mum, e climatiseur mum ɓuuɓɗo e nder oɗon, clim mum ɓuuɓɗo, ene jola e oto mum baɗɗo clim, ene haandirta ni henna, ene ñaama ko yiɗi, ene yara ko yiɗi, e sa faami, famille mum ene wona e bonne condition. Minen emin ngoni ga hen, emin kakka. So min ngottiima, min kirtotaako, so min kirtiima, min kaccittaako. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ñun duñu ay mala, ay doomu aadama lañu. Kon nag nanguwuñu keneen di jóge ci beneen réew di fi ñëw di ñu jàppee comme genre ay rat wala di ñu jàppee comme genre ay muus, di indi seeni vaccin di ko testé ci ñun. Loolu duñ ko nangu. Na ñëpp mbooloo, na ñëpp àndandoo doon benn, ñu bañ li ñuy faagaagal. Ndaxte ñii dañoo taxaw pour détruire Afrique. Les ennemis africains nag, ce sont des Africains. Loolu maa ngi koy doog a gëm. Lu tax ñun, est-ce que loolu dañ koo mérito ñun? Ana suñuy njiit? Est-ce que lii mooy njiit? Yéen ëllëg, ëllëg bisu pinc mi, lan ngeen mun a layoog seeni boroom buñ leen laajee carrément naka ngeen di jiitee seeni mbooloo? Mais je rêve ou bien man dama bëgg a jommi wala dama bëgg a waaru wala lan? Xanaa ñun africains yi duñu ay nit? Xam naa ne nag bu ñu ñëwee ci école yi la ñuy jub si, bu ñu ñëwee ci daara yi la ñuy jub si, parce que à chaque fois noonu lañ koy defee. Buñ ko nangu tey, buñ ko nangu ëllëg, parce que dañoo yàgg wax ne carrément africains yi dañoo mën a jur, dañoo mën a jur, dañoo mën a jur, ndaxte ñoom ay màggatum jasit rek lañ fa dese. Kon nag traité nañu lu ne, ñu ne ñun presque dañuy njaaloo. Waaw, nee nañu ñun dañuy taxawaalu, nee nañu ñun ay kabooy lañu. Kabooy lu muy tekki? Kon nag nañu taxaw riposter. Wasalaam.